alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah kan juulama kadi wirdama kasi sawlide saaha ceerno nan fati ko muɗum e on saaha abbatu ceerno o jokka inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin ba alhamdulillah rabbil alamin hande kadi woni raftu alquran wonande rawɓe hande woni raftu alquran wonande rawɓe to juma legal sharab inchallah hande ko toon inchallah rawɓe josgani aɗen alquran ken ko hande inchallah worɓe en alquran ko janggo inchallah وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أمهادين رنجت الله إنجتي الله أدنى ملقاك إنجتي الله أدنى الفانال أدنى النعمة جمكو إنجتي الله أدنى قوم التنين لا ويلتمي وجود أوداد هذا لو مهنده إدنى الكوركم وأنا ما جمكو أنكم أمين أنفتي إدنى الكودن بنو أن ألفي جمكو أكو هذا النوع ألا لو هذا ناني إذن يتمو إذن جد إذن جدفو إذن يتمو هان إذن يقوم يقيدا أن سببرك لا دمكو سبهم يوتي نتكم ووادي ألني ستوين وارتريها كل مكو مع الله وادي مكو إن وادي الله وانساهم كدي وندق المكو يا الله فوكره وندق المكو يا الله فوكره تبو ما أنغان الله ووادنا أتبعون هاي ووادي وفتراهم كدي وأن ولا كودي وألا ركيمو ولا كودي وألا جنديمو وألا ركنو مكوب ومن ونا هبده أي God أتامو هبدون وابلا وهبانكو وهبرادون سيوك جربويدي ووانا ددكو ومن جلدون أي God wawa faudumudum Burinda emakoko Ay God wawa hadandumudum Dawanno kanon Tawi ofahamirinon Ofahamakadi Allah Nuhunri gohoni Non Goho kala Nuhunri goho Ngawurimum an dalagal korokuma to an tan goto o rokki kañum fof to an tan o rokki e goto heɓata hen laadi ma ndi no mbaɗani goto fof yeeɓa yeeso kono noon heɓata mbaadi ma ndi jikkuji ma ɗi hay goto heɓata ɗin dalagal sifa ma to an tan heerori hay goto
tanatu emaji wana tutema wana jinna ema wana yintema bo defo ko Allah rokkidum en saka ko mudum e Allah non to wadi non ko gayni wadde non ay goto hada raso wana taw ara raso wana taw ko mo gaynani dum goro kannodum wondire e mum no annino no muruno o wondira e mum tawi ko non baada atawi wo kadi ko non way ma gonɗin goro kala ko arsike mum woni e dañde wona ko goɗɗo jeli ma faham goro kala koko Allah dandi ɗum woni e dadde wona ko Allah dandari ɗum on sahanga ma faham wala ko neɗɗo wona e hebde koko Allah rokki ɗum ay goto hokkani ɗum sa wayi noon ma deej a annata hay goto a añanta hay goto sabu a andat on peccinoma on peccino woto fof ko rokkuno ɗum ɓami ɗum hay goto tetata on saha a yettere Allah e ko dañƴa ɗum ya yettude Allah a añanta hay goto a añanta juulɗo nde wonno a andi ko heɓata ko ma anna kadi a heɓata ko makko woto fof eko Allah rokki ɗum nde wonno ko noon ina foti dey woto fof ƴeewa no moƴƴiniri wondigal mum e kalifa mum o wele no Allah waɗimo eno Allah waɗanimo eno Allah waɗoytamo eno Allah waɗanamo joni ni ɗum so wayi noon ɓiɗɗo foofiɗo wonata o subaka fof mofini kawar Allah ina waɗi no ñallirta eko waɗante eno waɗirte hande kay hay goto wawa ittudemo e ɗumin janggo kadi Allah ñaawa hay goto neɗɗo ittiramo hen ɗum noon ala ko goɗɗo wawi e ɗum o ñaaw ɗum o gayni o suri ɗum e dow yimɓe he o siini ɗum e dow yimɓe he hay goto wawa fettude ɗum o so wayi noon noon wondigal ma e makko ode ina wonde ɗi teskiyaji ko newil ngal wonata ko barkin ngal ko foofta fooftina yo Allah noon rokku en o yi dañde wondude e Allah dañde wondude e Allah o wi ha dañen wisde e foofude o wi kanko banda o ko dariɗo daragol dahde haqqillaji darde dahde haqqillaji watta ɗum e to yahata to ko dariɗo nden darde o wi kala mo woppani nande ɗum ɗum wattat battinde e miijo muɗum o wi ɗum wonat sembe dewal mum o wi on noddetake yo artawoye jama o wi tawata ko alhaali muɗum foccima o wi yettode wodani Allah o wi ɗeɗo balɗe o eto tan ko noon o wawani o wi alhamdulillahi kono noon tawri ɗum ɗo henna ina woodi yettode wodani Allah o wi ko ɗum ɗo tan wonno ko haalete ko o wi hay sinno tawno ko hen goto tan mbaɗɗen suba fof eɗen mbaɗa ɗum ina yona en o wi ina haalno neɗɗo toppito ɗum ɗo ha heeƴay haqqille mum so tawi ko almudo to banda o windama yaha winde e banda o ha gasa o janga ɗum e bindowo o ha o wawa jangude banda o e hoore makko o wi on sanga o jogoyomo o wallitoro
ina winde o wi ɗum ɗo ina winde windirano wona wona defende fof kono noon so wayno ɗum ɗo ni andi binda ɗum jogoɗa o wi bandaji ɗi fof ina winde kono noon hay sinno wona kam deftere nde fof ɓamɗa kono wayno ɗiɗo majlisaji kam binda ɗum an kam jogitoroɗa ɗum hoore ma ko gaynani neɗɗo o wi saabu ɗum ɗo koko gayni neɗɗo gaynani neɗɗo ko fof aduna mum e lahara mum koko fewni neɗɗo fewnani neɗɗo hay hunde heddaki wona ko jangete wona ko andete wona ko joni wona ko fayi hay hunde heddaki ala martabaji keddi to lahara ko ala e makko ho nani hen ala daɗal heddi e aduna ko ala hen ko ho ina hen ala ƴoyre heddi e diine so wona tawi ina hen ala laaɓal fittandu heddi so wona ina hen o wi to Allah waɗi ha hunde rendinanama neɗɗo e lafzuji kadi ɗi mbawɗa famde ɗemgal ma windu kam tan ɗum jogoɗa hay sinno ko hen banda goto binda ɗum ha latta jogoɗa ɗum annene aɗa waccoro ɗum saa aɗa jiima hen aɗa tongira ɗum fittanu ma o wi ko ɗum tan heddi hen o wi almuɓɓe ina poti huccande ɗum ƴoƴana ɗum o wi ɗum waɗiraka yo woppe tan yo heddo tan e nder mañotoji he ɗum koko rappata majja o wi wa amma kam sa windi hen kayit ma hankadi on majlis kam ma won a heeɓi ɗum o wi ɗum noon ina foti almude waɗa feere kam ha heɓa hen hay sinno ko majlis goto mo andi oɗo ɓuuri nemdemo e humtude haaju makko o winda on o naftoro ɗum tawde haalira ko ha naftore sabu so wona ɗum soko deƴƴama tan a yahat tan a wawata reftede hen o wi ko takki hen e haqqille ma fof naftoroɗa kono a wawata kam miijoyade ɗum o wi so tawi kam a jangi ɗum a jiimi hen allahumma salli ala sayyidina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم
وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يتي الله سبحانه وتعالى إن يتي الله سبحانه وتعالى بدندو en moƴƴere mum e ɓural mum badando en e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum ndeeru mum e jurum ndeeru mum ndeɗo moƴƴere o waɗi en e moƴƴere he heblani en ceerno men e seeremɓe mum radiyallahu ta'ala anhum ɓe balli en e diine men ɓe balli en e sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe balli en e laawol cheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ɓe balli en e jikkuuji moƴƴi ɗi neɗɗo siforto haa julɓe mbele ɗum sikki alaa so julɓe mbelaama juulɗo ɗum ma jibinanmo cheikhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu weleedemo sikki alaa ɗum jibinanmo weleede nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e makko sikki alaa ɗum jibinanmo weluya Allah e makko subhanahu wa ta'ala so neɗɗo dañii ɗum heɓii yalaa muɗum dañii ko ndaartanno
enen noon ko ɗum woni ko Allah yiɗi en enen noon ko ɗum woni ko Allah yiɗi en ɗum waɗi kala ko jettuɗen Allah ɗum waɗi kala ko jettuɗen Allah so en mbawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum so en mbawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum oɗo batune kadi en keɗima ɗum oɗo batune kadi en keɗima ɗum windande wonde hen nde en nani e windande wonde hen nde kadi en nani eɗen jettira ɗum Allah subhanahu wa ta'ala eɗen jettira ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydoɗen wattude haqqille en wiyo en ɓeydo wattude haqqille kanko de o walli en kanko de o walli en e sifaji fof e sifaji fof e bangeji fof e bangeji fof e jeese fof e jeese fof ha eno jogitortoɗen ɗiɗo bandaji ha eno jogitortoɗen ɗiɗo bandaji fof o walli en hen fof o walli en hen ala ko heddani en ala ko o heddani en alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina ɗum waɗi alhaqu alhaqu annaka fi lhayati wa ba'daha annaka fi lhayati wa ba'daha ma zilta tursiduna وتنهى المنكر فمجالس الخير العجيبة فمجالس الخير العجيبة فمن يعرس الخير العجيبة فمجالس الخير فمن يعرس الخير ومجالس الخير فمن جالس الخير العجيبة سجلت ويجيء منها صوتكم ليذكر نبهت نوما أمة المختار في زمن به محو الفساد تعذر لكن جمعت على السداد جماعة بصلاحها قد يضرب المثل الورى الحق ستاوي كو غونغا أنك أن تيرنو في الحياة غوردم وبعدها اتشغل غوردم ما زلت أسيراني ترشدنا على فيونا من على هول من كموجي على يمير من وتنهى المنكر على هول من كموجاني على هذا من أسيراني وادنون غوردم اتشغل غوردم فوف holko waɗi noon famajalisul khayri batuuji moƴƴere al ajibatu kawniɗi ɗi sujjilat ɗi jaggama wayaji'u minha ina ara e ɗin batuuji sawtu moɗon liyuzakkiraha siftina nabbahta a findini nuwama ɗaniɓe ummatil muhtari leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɗaninoɓe fof a findini ɗumen fi zamanin e zamanu mo ganduɗa bihi e on zamanu mahwul fasadi momtude ko boni ha laaɓa ta'azzara ina wayno koko gantini ni lakin kono noon an Allah newnanima jama'ata a rendini ala sadadi e dow peewal a rendini hen jama'atan dental ngal ganduɗa bisalahiha ko sabu moƴƴere mum kadi yadribu ina fiya
ina fiira alwara windere nde almasala tindol e maɓɓe so ɓe jiyama tan ɓe piire tindol e moƴƴere e labtude e wawde ɗoftade yo Allah yomo moƴƴere kanko e seeremɓe makko jobdi moƴƴiri ɗi o haandiniɓe to makko wadde ɓeydoɗen wattude hen haqqille joni kam Allah newni no ina windire tawde pular ina winde ɓeydima newade batten hen haqqille en battu hen haqqille ko nafoore men ko jangde men ko faamu men ko nafoore men ko ɓeydare men ko dañal men ko ɓural men eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah rokku en nande e jabde e gollirde e naftorade bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e barke Cheikhana Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe mum jamma garowo hande o tinten ɗum gila joni ceerno wi yo en tintu ɗum gila e joni hande ko nogas e ɗiɗi lewru korka ko jamma nogas e tati jofi hawri kadi ko aljuma ko jamma aljuma jamma laylatul qadri ceerno wi jamma laylatul qadri so tawi tan e nder sappo cakkitiiɗe ɗe o wi e nder sappo cakkitiiɗe ɗe ko heen yiilete nogas e goo nogas e tati nogas e joyi nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayi enen noon seeremɓe men ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe cuɓani en so tawi lewru ndu dañi feccere caggal muɗum hakkude ɗon e lewru ndu maayde kala jamma aljuma garɗo tawa ko jooli ko ñande hen mbaɗeten jamma nogas e tati o ko garowo ɗo o batten hen haqqille ceerno wi en battu hen haqqille keblanoɗen ɗum gurtinen jamma o ɓerɗe men gurtora hen ɓeyditoroɗen moƴƴere wonde hen nde wona ko weeɓi so Allah rokkima a tawtorama ɗum wat intihadul fursati wara jaɓ ɗum fatoroma ko ponnoɗa dañde hen ko keɓa ɗum jamma goto mo ina wadde e lebbi ujunere mbaɗoɗa e nder lebbi ujunere e golle ko dokketeɗa ko e nder jamma laylatul qadri a rokkete ɗum fof e moƴƴere tawa ko jamma goto lebbi ujunere noon ma won duuɓi capanɗe jeetati e tati ina fawi lebbi dañdeɗa gurdam weeɓani o wi aɗa andi dañdeɗa gurdam weeɓani ko dañata e nder ñalawma goto e moƴƴere tawa bindanteɗa ko liggiɗo duuɓi capanɗe jeetati pawɗi aɗa andi ɗum weeɓani ko gamɗa fof ko donkuɗa fof wata ronko wurtinde on jamma saɗa yiɗi ɓeydare aɗa yiɗi tono
tono aɗa yiɗi sowanede aɗa yiɗi sowanede ala jamma leylatul qadri fatoroma o woto jamma leylatul qadri fatoroma mbatten hen haqqille mbatten hen haqqille eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala e jurum nderu mum e jurum nderu mum e moƴƴere mum e ɓural mum yo Allah hawridin en hen yo Allah hawridin en hen yo Allah jaɓan en golleji men yo Allah jaɓan en golleji men moƴƴi yo Allah yaafo en pergitte men yo Allah yaafo en pergitte men bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke Cheikh Ahmad radiyallahu ta'ala barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama no feewi ñaganama jaam machallah en kettima bande ceerno en kettima kadi ko ceerno Ibn Oumar ceerno fawti hen ko alhamdulillah wadde hande o jamma hande woni jamma leylatul qadri alhamdulillah alamin alkamis hande ene jofa aljuma oɗo jamma on jamma leylatul qadri ene no haalirni wurtinde jamma on de cifton ndesan ceermen ceer Hammad Diallo ene haalanno ko jamma leylatul qadri ari mo wiyanno so neɗɗo juuli futuro jama juuli gueeƴe jama juuli kadi salatu o heeɓi jamma o kanko ceermen ceer Hammad Diallo e tesko jewte diine mbaddaneɗen e makko kande jamma leylatul qadri ni o wiyanno juuli futuro jama juuli gueeƴe jama juuli salatu o kadi o heeɓi jamma o alhamdulillah alamin yo lokken kadi heɓde jamma o minen jetti bandiraɓe kala en jarniɓe no feewi wonɓe caggal leydi foof en jettiɓe wonɓe Europe wonɓe kadi Afrique wonɓe Asie Amérique Océanie e denndangal leyɗele kala leydi Sénégal diwan Médina Gounass région mo Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonte commune mo Médina Gounass alhamdulillah alamin en lokken tawtorede jammaji leylatul qadri kewɗi joni gurdam ceermen e jinnamen enen kala gurdanen e denndangal dental kala e denndangal julɓe kala alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo gattugol ceerno Ibn ceerno alhamdulillah rabbil alamin Karim Ibn Masyar alhamdulillah alamin
صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين جورama ceerno men mawɗo alhamdulillah alamin jokkondirde juuɗe e jokkondirde enɗam alhamdulillah alamin machallah sahan kadi en duusa hankande ceerno inchallah wona ceerno siraji dana Abdoulaye Diallo ceerno Ibou Mar ceerno yen ɗum wayde ko inchallah العالمين ما شاء الله الحمد لله ceerno Ibou ceerno ko gayno joni fayi ko leggal sharab joni fayi refto ɓurani waɗɗo noon hannde wonande rewɓe refto ɓurani e refto pular wona almuɓe الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah alamin nata boleru ndu machallah gargo ceerno Ibou machallah nata boleru ndu alhamdulillah alamin alhamdulillah machallah alhamdulillah alhamdulillah alamin صلاة الفاتح. آمين. آمين يا رب العالمين. يا الله جابك الله. آمين ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. ceerno Ibou ceerno haali ɗo galle ceerno alhamdulillah ma sha Allah alamin ma sha Allah hande rewɓe ko legal sharab to ngoni e on sahaa noon to ɓurano to waɗata wonande rewɓe jofnuɓe hen e ba alhamdulillah ceerno ceerno siraji pat alhamdulillah alamin jetti bandiraɓe en jafniɓeɓe ma sha Allah en gartu e video men hande o haa ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti bandiraɓe kala jarnimɓe o de men ñalawma e ganduɗa alkamis hawre nogase ɗiɗi lewru korka en hawre e sappo e ɗiɗi lewru men mars tawɗina ɗiɗi e nogase jeegom ɗo wurtito ngo Madina Gounass alhamdulillah alamin en jetti juuɓe kala en jetti bandiraɓe kala alhamdulillah alamin